Robin do jaindeji Lady Senegal hande non di buri artudo koy seppo yewi askani wi yidi wadde Lady Senegal hande jango wondude bawo jango kono kadi etil golcho guje Lady Senegal heddi ko waktuji sede tan ene wayno seppo ngo wawa fudade Lady Senegal tonto Dakar to nokuji kewdi dum non yewi askani wi e mouvance présidentielle ben bokku yakar halaka nen heewa e wi de libération ene wayno non o do yenn saha mo kalata ndey ben be ganda ko yewi askani wi be bi ko be seppo be de wonnon be jaadane 3e mandat kono kadi yimbe nangate be ne mofte ko position badani hay batte beno boko yakar wi ala dum wonata latota ko ko garmi garajo gori wadde coalition yewi askan wi ko wadobe meeting ene wayno talata ndo parcel Dakar ko no kadi be bada marche pacifique tawi ko alarba jango wondude alchemist e der wertango leydi Senegal e badi kuptidini opposant ji di bi non kanyumen ko nangatebe ne moftebe taw ko opposant ji dum wona lawol kono kadi to bangi laamu leydi Senegal be hedbe bangi nyaawore mbay kono poake dow gonga wolf ko djien arti hen wi non do kam jogorden koy faade garmi gara jogordo muse hakkunde ben be ganda ko pouvoir et opposition ene wayno non ko sakiti ko hunde de musine fe ko conference ben be ganda ko yewi askan wi mbobe banno be kollitino tan mabbe bat jango tawi ko seppo e bawo jango taw ko 45 département woni chapande nay e joyi département woni falde leydi Senegal ko non be bi dum non ko discours baddo musculé mo ganda ko guldo jango Ousmane Sonko duki hali yontere ben non de ko dum sabi non majorité présidentielle e wid wal ko djien ben leltinani njoftima bi ko alay sago su dum latima be daroto be badda garmi gara hunde de wule jaw e leydi Senegal be kedane gonga e bi ko beto gonani e dow gonga vox populi kanyum ni arti non to bangi tension parcel asini yewas kan wi di ton wadde dente mawde ago dum sabi fodbe ton be dey o do saha da norto ko yiter wotere e wiide jande observateur hakkunde opposant ji wiibe ko wadobe manifester ciappa balle tadi hande jango e bawo jango e ben be ganduda ko lamu leydi Senegal etat de droit wiibe ko wadbe droit dans ses bottes kala ko be bi abe bada ko yaadani e ko yamira ko be hadobe be te ala fof do dum waawi hadede dum sabi non be bi ko mortal combat hakkunde Lady Senegal Maxal e Ousmane Sonko te ko hitande heddi e to bangi sungoji présidentiel Lady Senegal hitande ujuna ide no gasenay enquête kanyum arti koy bangi titgol to bangi choggu e der Lady Senegal woni choggu to bangi nyamde yarte e kanandien kono be memi hay bangi transport be bi lamugo gonga e witit ko djan be jidi no wiide yo chogguji usse e jereji di kono odo sa ko face au dictat du marché en wayno commerçant ji di ko salibe wadde won hen gede woni chogguji be goppi dum don ya ngarta ka to bangi diwonuji di ko beydano ko lamugo ronki ussude dum e le ko kambe buri la mu dole jande lo soleil kanyum arti koy jabbo gol barode leydi Senegal yartebe dubi nogas be nawbe coupe d'Afrique tawi ko kan uvien be don goni jabbabe lamdo leydi Senegal non hokki goto e mabbe fof million ay sapo kali sefa kono kadi wontebe delegation be kambe fof be kebi dum don kono arti kadi e wiide ne yo yewte entrepreneur ji local wonbe be ga e der leydi Senegal ene mbada entraîner barode leydi Senegal goni entrepreneur ji mabbe kanyum enne yo yewtinde hol ko poti wawde beydenede e job delu men wala e garte meju men dum dirobe ni jande ji men sombadan abonné de men fof maron abonné mbadon activer cloche o kala kabruji gardi mbaw yettade on Allah jaram on jaram.